leɗɗe moɗeteeɗe hannde mbiyeteeɗe leɗɗe ngorgaaku. Mi lorti lortinino derɗiraaɓe tan mi wolwa ka haala haala ka dow mimbar, amma zamanu lismini en sey mbolwin dow leɗɗe maajum. Leɗɗe ɗe kan jeman bo ɗe jarribake ummatoore, eɗe nattini ummatoore. Moodiɓɓe ko laarani jamu kamɓe an bo e mbolwi dow maajum. So ɓi adama lismake hoygo leɗɗe man, nam to a lattake a ñawɗo masalan, a ñawraaɗo haa maajum, foti njaha docteur waɗa examen, windane lekki jaadantiɓe ɓanndu maaɗa kurgola. Amma goɗɗo yaala ɗum dow laawol noon, hooƴa ɗum kanjum man, moɗa ɗum, huutinira ɗum, ɗum yaha ɗum torra ɓanndu mum. ɗuuɗii ko naneten ɓiɓɓe aadama en moɗooɓe leɗɗe man tawa goɗɗo o sooyi ɓooƴe maako, ngam leɗɗe antibiotique moɗeten ɗo ma docteur en mbi aran ko ɗe artata nattingo ɓooƴe ɓi aadama. Enoye leɗɗeeji ɗii ɗon jillootiranɗi ɓe kuuje ma annda kuuje goɗɗe dabbaaji maa ɓe kuutinirta ɓe maajum, ɓe ndokka dabbaaji ma pucci ko nanndi e muɗum. Goɗɗo hoota ɗum, sooda ɗum, moɗa ɗum, aran ko ɗum artata nattingo ɓooƴe maako, ragare maajum bo ɗum timmitinamo ɓe darnugo ɓernde maako. ngam docteur ene mbinaanima lekki man kam kuugal maaki to goɗɗo moɗiki ki hoo an haa ƴiiƴam woni haa ɓi aadama fuu ki wadda haa nder ɗaɗi, ki hokka ɗaɗi ɓi aadama semmbe. amma o annda haa lekki man ki dasata ƴiiƴam man ɗo kino hoowa ƴiiƴam haa ɓernde bo, ɓernde bo to ƴiiƴam famɗitiya muɗum ɓernde huwata. kanjum naneten yimɓe juur goɗɗo nastaare cardiaque fe'anoomo nder yimɓe huutiniroɓe leɗɗe maajum. ta goɗɗo faamra holde am kala mayruɗo ɓe are cardiaque fuu ɗum lekki man, laa derriraaɓe mbiɗen ɗum ɗo fe'o haa ɓiɓɓe aadama en huutiniranɓe leɗɗeeji ɗiiɗo. en cooyi yonkiiji ɗuuɗɗi ɓe maajum, e noon en cooyi jamuuji ɗuuɗɗi. accu teeri ɗiraawo man kam rewɓe cinka ɗum torra ɗum. annabiijo bo wii la darara wala dirar, torra wala torridiral wala. en ndeento ɗum man bo garɗum ukki nder ummatoore, kaɓan ɗum ɓe hakkilooji men ɗi diina wari haa ayna, kaɓan ɗum ɓe nafsuuji meeɗen ɗum diina wari haa ayna. ragare hutba meeɗen derɗiraaɓe.